assalamu alaykum bandirabe tuddibe musibe ciagal yettude Allah e julde rasul sallallahu alayhi wasallam ko yettude jinnabe meden dido woni nene baba ndi wonno ko kambe goni sababu ne godal meden ciwnan kambe godal men adun tekmat en jetti jomirado kadi ndo sellin en ndo wurni en kadi ha bawden kadi yettade do eden nyaarno mu dum enen e yidi wiide tan min gari kadi salmundirde bandirabe e jaarundirde mu dum en e jottondirde munen kadi e gam spécial palato meden local 2022 gam huude wande fayida tagalde calminen bandirabe e juri mamabe en calmini kadi serem men fof gine serem men to bangi dine e to bangi ada fof de wonno kalkada wala wada aduna Allah sako mbawa salminde be de wonno ko kambe kolli en no Allah rawrate faaro meden ko dewal men Allah dum nan en gala jibdi mabbe kambe serem meden en nyaagari mamabe jam e cialale kisal ko hayse wonti en limtanibe yidi wit tan ko Bassirou Soumaré hande ardo yewtirde modon gam local 2022 ko baddo dum tonto leydi meden Senegal gam le resultat yi mbay yarundi bandirabe tiddube ko yidde famindi himbe be hono golle de jari no gede de jari gam boyi digede en wayni ko hanki Allah haaji ko hanki Allah nyaawi e bi monakala e few jori mun monakala e gollal mun kono ko jogor wonde ko ko jomirado tabaruka kattaala wa taala o jogori desidi dumen heewino fotino wadede ko juuti kono anade fewje Allah ne fewje sikki ala ko fewjore Allah de tan heewi laataade de wonno juutino dirtinama ha dirtinama kono Allah wadi hen ndiyam saldigue wadino no hanirtini benni kadi no yidirani no hanirini de wonno enen en gala jebdi toujours gonden fo bawden tan ko hamdikinade e yettikinade Allah e gede mudum dum non ko yidde famindi mebe hono golle de jari sabu sa golli golle ma ha yittimo ne nokku a joodi mi hitande wala ko abbi dumen ara golla ha yittimo gandanda hoore ma to fem mudum do Allah sago mbawa wadande yimbebe bilaji to golle de jarata ko holludi hokkuri mebe resultaji golle badde de elef songaji di holto di jarata holi ganyibe kadi andinde yimbebe ganyibe yo pam ko fadibi ko andinde yimbe kadi be ganyaaki be yobe pam kadi wana wonde abe ganya e population wana wonde abe ganya e nokkuji mabbe ala ko mbino mi nyande ni tan hunde yimbe sappo so pecci hunde wotar tan ala sago wotar hen basdo dum non sha Allah jabi ma en yokkundire fanni yankobe men yimbe men wombe tonto leydi meden jodi ni be en ton gam be mbaw famminden honno resultaji jey tay wadaade fitinaaji dum ko yettore Allah tay kadi ala ko heddi hen hay goto wasaka hen kadi fop ko yettore gam hande aduno no wayni woteji di en kulbini no feewi en yee hen ko heewi eden yee hen kadi gede kewde badoji hen to gananda horma jeyaka hen dum non Allah sago so dum so yettima tan hakkilaaji men daroto berde men daroto gam ko hande ko jolti hen ko dum jeyaka hen ma en jokkondir e musside men gide meden kadi ko jinnaade men won Abdoulaye Konté ko tonto tunke waaw faminden resultat ji gondi don e commune mako atanko ko commune mo kusango dia on waaw faminden kadi resultat ji di no jaarto ni mbele wadaani fitinaaji mbele yimbe be kadi ene paami ko bandiraabe tan ko jiidubi jiijam ko jiidubi rendubi asko ko rendubi tan baawi fodondirde huunde nde mbele abe ngartiren hakkilaaji mabbe no haanirta ni o waaw faminden dumen sen giwi don ma jaw jokkondirde kadi musidi men gide meden kadi ko jayndiyanke woni Amadou Djibi Bari on jodi ko tonto gudiri on waaw faminden listeji departemental di e listeji gondi don de gudirdi alhaali mudum yarani sen kebi be telephone ma en baaw jokkondirde mabbe non kon non sikki ala no biiruden ni tan ha joni sen baawi hebde be e baawi faminden gede den baawi yarud ni non tan ñanden mi haalini mbiɗo wasiyo bandiraɓe gañiɓe ɓe yoɓe paam ɓe gañima ɓe joƴƴina ko wonko fadiɓe ha heewi ko wawi faddeɓe ko kadi ko mission ɓe totta sa gañima commune ma walla départemental ma faam ko mission totteɗa mission totteɗa o noon aɗa ñaaga hen no mbawata wadde mission ma ha timma nde mbawata waɗande ɓesgu ma mission ma ha timma eɓe ñaaga kadi kamɓe gañiɓe ndeɓe ɓattoto ɓesguji ɗi ndeɓe ɓattoto ɓesguji ɓe mbawa andude goƴaji ɓesguji mabɓe gam sa gañima nokku poɗɗa ko joɗade nokku e mbawa ɓadade ɓesguji ma ganda ɓe ganda holko woni e nokku ma ganda holko fini hen holko ñalli hen kono so tawi a laamima a dogui ɓesgu maɗa a dogui nokkuma mo laamiɗa o sikki ala so laamu ngungu artuyi mbiɗa sikki ko joƴƴinma weɓata nde mbinomi ñande sa yi neɗɗo a laamu waftu wotogol yettima a hawji e commune ma aɗa dogaga aɗa fero mbiɗa sikki tan a gollano so tawi tan a golli hano hanirta ni a hawjata
hatta hatuma hawjir ngam ada andi monakala en kali hunde fofu jiida neddo fona ko golle mun yobete atan ko golle ma jobeta non sa laami mu fewnu so tay a laami mu fewnu so jobdi ari mbawa yobete hen ko moji te non a laami ma fewnata a wawa wiita de heba no jiidirda ni si ka laami abe nyaaga hen yo pam kadi nokkuji dibi ganyaaki di ko diimbe buri yideede so golle ngari yob gollan mo parce ngati diwanu foko gotu fofu foti wonde wato taskodde godo wuro wortini ni mi godo wuro wortanani mi so golle ngari mi gollanta godo wuro ala mer jogorta ko non lamdo jogorta ko non fam fofu fondidum ha fota ngandina dum en pop koy leydi hejeya koy nokku hejeeda cikala ma en baw yawdi ceden kebo musjidu men Abdoulaye Konté e wa famminden honde gere de mbay yawru tur Assalamu alaikum. Wa alaikum salam on calmina mon juram. Min calmitim min jurimam. Ay mi yetti wonon fof jori plante mi yetti mo Basirou Soumar. Salmitam. Mi yetti jaganden kabirde de hono PDG Chambiracham. Sen yetti kedi dum nangale yibi en ko be ayaw men pebundi TV to mbay wonde cimbe nay windere de kala. En jurimo dum en calmin dum en salminan burnu teddude l'islam sako wiide be assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na wayno ma taw no heewi no famiri ni wala no pamirte ni tan gila jeetati lewru janvier ha ñande nogasi didi ko campagne election wono election municipale kamé départementale wala wadi sumu ngo fonno wadde nan ko ñande nogasi tati dimanche hanki lewru janvier tan ujunaaji didi didi wadi do jam e cellal e kisal alhamdullilah ko yittude Allah min gassan on tan seede e jencudi di min kebi danje wala e resultaji di min kebi danje e commune bo Kousan Sare Almami bismillah en puddorto haade commune ko Kousan puddorten ko wuro Kousan en wayno windino wala voti ko temetete chapantete e jeedi 337 votants parti biite de yewi askan wi dañi 297 ker bandirabe mbaydar ecran ma yaltu hen 297 won temet didi e chapande jeenay e jeedi wallu senegal dañi nogas jeenay 29 benno bokk yakar dañi ko sappo e joy e woni jencudi commune woni jencudi commune commune e municipal o aranto e départemental wonko kebden hen en kala tan law goto nowden baden hoori morlat jire way e to bangi départemental yewi askan wi dañi ko 285 temedi didi e chapande jeetati e joy yewi askan wi wallu senegal dañi ko nogas e joy 25 voix benno bokko yakar dañi ko nogas e jeedidi 27 voix wadde firti e don e der wuro Kousan ko yewi askan wi ardi gede be rewi hen ko wallu senegal wala votno ko temetete chapantete jeedidi bulletin nul ko 0 hay goto bulletin hay goto nul ak te ngimi mo don ngarten seeda to wite lenkon Samba Diarra lenkon nombre d'inscrits windinobbe ko temedere chapande jeegom kono non yesi wotoyde ko chapande jeetati e tati 83 votants to bangi commune ko benno bokko yakar lati hebi chapande joy e go 51 voix yewi askan wi dañi 5 voix tobe joy coalition wallu senegal dañi nogas e jeegom to ko jencudi commune to jencudi falnde gudir won départemental ha hande ko yo benno bokko yakar dañ yon chapande joy didi 52 voix yewi askan wi dañi joy coalition wallu senegal dañi nogas e joy don to conseil départemental bulletin goto wada ma nul un bulletin nul se ngimmi mo don jaba nen wuro witengo Dakaba Dakaba nombre de votants est 77 jencudi commune benno bokko yakar hebi ko joy yewi askan wi hebi sappo e jeetati coalition wallu senegal hebi ko chapande jeenay e nay 94 voix
ɗon noon en dañaani dencuɗi départemental, on ngala toon correspondant njaabanen duliyaaɓe. Duliyaaɓe ne winndino heen ko temettati e capan tati e ɗiɗi 332 inscrits. 332 inscrits duliyaaɓe, 332 inscrits way. Nombre de votants ko 187, heɓi wonde tan ko temedere capanɗe jeetati e jeeɗiɗi. Temedere capanɗe jeetati e jeeɗiɗi way. Njencuɗi commune o ko ni Lelori, Benno Bokko Yakar heɓi temedere e jeenayi 109 voix. Yewi askan wi dañi capan tati e jeeɗiɗi 37 voix. Coalition Wallu Sénégal dañi nogas e jeegom. 5 bulletin nul, joyi mbaɗama nul. Ɗon kadi en keɓani njencuɗi départemental. Ɓennen ɗon seeɗa ngaren Tunke. Tunke nombre inscrit winndiɓe ɓe ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeetati. Temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeetati. Way 288 inscrit. Voilà, wooti ko temedere capanɗe jeetati e ɗiɗi. Temedere capanɗe jeetati e ɗiɗi. Way 182 votants. Eeyi, njencuɗi commune o ko Benno Bokko Yakar Lappi haa jooni. Ɓe dañii 130 voix, temedere capan tati. Rewi heen koy yewi askan wi dañi sappo e nayi. Coalition Wallu Sénégal dañi capan tati e jeetati. Départemental haa jooni waɗi inscrit ko temeɗɗiɗi e capanɗe jeetati e jeetati, 288 inscrit. Ɗo to départemental noon ko 183 votants, to ko 180 ɗo départemental ko 183 votants. Eeyi, par ce que woodi goɗɗo taw jeyaako ɗon, woni les représentants de Sénat. Ok, ɗon Benno Bokko Yakar dañi ko temedere capan tati e jeegom, 136 voix. Yewi askan wi dañi sappo e jeetati. Coalition Wallu Sénégal dañi nogas e jeenayi. Donc njencuɗi départemental njaabanen wuro wiyeteengo Sinthiou Alassane ngo. Nombre de votants ko 78, heɓi wonde ko capanɗe jeeɗiɗi e jeetati. Capanɗe jeeɗiɗi e jeetati. Njencuɗi commune ko Benno Bokko Yakar dañi capan tati e joyi. Yewi askan wi dañi sappo e jeetati. La Grande Coalition Wallu Sénégal dañi nogas e joyi. Départemental ko Benno Bokko Yakar dañi nogas e jeetati. Yewi askan wi dañi capan tati e jeetati. Wallu Sénégal dañi sappo e ɗiɗi. Sappo e ɗiɗi. Sappo e ɗiɗi. D'accord. Njaabanen Gurel Seydi. Gurel Seydi. Ɗon en keɓaani no foti yimɓe ngooti. Ko njencuɗi ndi tan keɓɗen directement. Njencuɗi commune woni résultat communal. Ɗon Benno Bokko Yakar dañi ɗon ko sappo e tati. Yewi askan wi dañi capanɗe joyi e jeegom, 56 voix. Wallu Sénégal dañi nogas, 20 voix. Ɗon kadi en keɓani njencu départemental, soɓe ngala toon correspondant. Njaabanen to wiyete Goudiri wulo walla Goudiri Fulɓe. Heɓi wadde ko temedere e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi, 167 votants. Njencuɗi communal ko Benno Bokko Yakar heɓi capanɗe jeenayi e jeenayi, 89 voix, 99 voix. Rewi heen ko yewi askan wi dañi nogas e jeenayi. Coalition Wallu Sénégal dañi capan tati e jeeɗiɗi, 137 voix. Départemental Benno Bokko Yakar dañi ko temedere e nayi, 104 voix. Yewi askan wi dañi nogas e jeegom, 26 voix. Wallu Sénégal dañi capan tati e jeegom, 36 voix. 36 voix. Sen gimmi moɗon payen Gurel si Gurel Baydi. Nombre de votants ko 173, heɓi wonde temedere capanɗe jeeɗiɗi e tati. Temedere capanɗe jeeɗiɗi e tati. Benno Bokko Yakar dañi capanɗe jeeɗiɗi e tati. Yewi askan wi dañani haydara. Wallu Sénégal dañi capan tati e jeegom. Ɗo noon mi sikki correspondant men mo nodduɗen o juumi seeɗa sabu ko
ko voti o wi nombre de votants ko temedere chapande jeedi tati 173 votants beno bokk yakar so hebi 173 votants walu Senegal wawata hebde 136 votants non donc don mi sikki ko jumdo sede en foti himbe nombre de inscrits o jumidon nombre de votants o jumidon seda ouais c'est no way wadi fof comme départemental beno bokk yakar hebi ko temedere chapande jeegom e jeene 169 voix yewi askan wi hebani haydar e wiide correspondant men monoden tono wallu Senegal den chapante de jeegom Sinthiou Demba ton ko temedde did e chapante te go voti 231 votants den chudi commune resultat communal beno bokk yakar ko 157 voix temedere chapante joy e jeedidi voix yewi askan wi ko chapande joy e joy 57 voix walu Senegal 17 départemental beno bokk yakar hebi temedere e chapande joy ne 154 voix yewi askan wi chapande joy e jeetati 58 voix walu Senegal ko sapo jeetati en wayno ko ido kedden tongude en kebani biro lelekon en etima jokkondirde mabbe en gelu subaka eden noddabe ko ne donki hebde ton ko laabi wadde ko tonguden do ko biro lelekon ala hen sabu eden nana haade koy sen kalten koy njida hokkude bandiraabe ko taw ko jetten do laabani mo jisa da sakto hunde taw jidda ko laabi taw ko hunde kedi tabinde wata halde ngayna goda ar resto to kala do wima kala ko wodani koni way ko dum sadi en tongani lele kon sabu gel hanki en etima hebdi ton resultat mi noddi ton yimbe tata wala ne mi ronki hebde mabbe ko laabi mi hebani resultat lele kon ko laabi dum tagi mi tongani do lele kon dum fof e waade non lele kon e wasde wawde non sen sa jeewi sen tugnimo joni e ko binuden ko fof manam benno bokk yakare der commune dañi 787 voix temedde jeedidi chapande jeetati jeedidi temedde jeedidi chapande jeetati jeedidi ay e der ko tonguden ko en jappani koyde men biroji di fof non ko won wonbe ton nodde ten namdo den ko ken jencudi laabi dum non ene gasa no biruden ni ko non so wonti kadi changement wadi hen dum jombani sabo en jaarani koyde men ken noddubi wobbe tan namdi den wadde correspondant jogi den dum sen tugni biro jencudi fuddin yaltundi wadde ko benno bokk yakar ardi taw benno bokk yakar ardi commune e falnde de fof sabu commune be ko tonguden do ko sendini ni fof ena hawre temedde jeedidi e chapande jeetati jeedidi voix 787 voix yewi askan wi ko tongan den dum ko fof ena hawre 529 voix temedde joyi nogata jeenayi walu Senegal wonande commune ko temedde tati e chapande nayi e jeetati 348 voix ko départemental notone benno bokk yakar ardi ton hebi ko temedde jeegom e chapande jeedidi voix 770 voix yewi askan wi ko temedde nayi e chapante tati 430 voix walu Senegal 181 koni le nori kam me bere joni kam ala to nandol he fitinaji mbadi hen walla wayno goddum walla tawbe do odo wiya ko do foti wadde ala wona ga foti wadde ha adden fitinaji ala to tindon dum hen kam ton ala ko yettude Allah machallah Senegal ne jogi wadon sans election he warde e dow jam e transparence et fiabilité manam ara wononde alen hokki Senegal nabe hakille aussi election comme commune kusan kam minenan do problème ala to problème yalti imbe ngoti e dow jam e dow figurede jalede kede hay sa tawi représentant di parti be abe njodi e bureau de vote cikata ko parti goto wondo andata o do goto fof holma wonani ni goto fof ne jodi jonde mun en wadi respect en hokki bandum goddo mo jodi o ko foti dum toppude ko ha timmi voto wadi dow jam alhamdulillah ardibe be ngardi ko non yari e commune kusan kam fitina wadan haydara wadan yettude Allah ko yettore Allah te yimbe be bayi famudirti ko dum do ko election tan ko arata ene benna donc so ari en benni so woto arata en benna do woto rendin woto fus galleji mimbe serno yimbe jidunobe yimmo e baba serno dum hen taw so benni non jango ma goddo yidi haldude goddo e mudum ronka jogade koyde no haldude mudum taw fof ko sababu ne politique so bayi famde tan politique ko arata ene wirto yimbe be ene benna tan ko yettore Allah wayno wodi rewanande sibe pamen kono
keddidi kam ala to ba ala kadi to kebda hen kabruuji mudum wayno boyngilen wala ko bangi duggen ala to kebda ton resultaaji mudum no way fof no sede tay so wana taw jottibe be ngencudi ndino mi ala kono kam mi andi nokko fof hol gondo hen mer eden bay yewde etade nadde dum ay say mi linchide sede ok wala ko ni sifri yo non wonande arrondissement mo boyngel bamba to bangi commune boyngel bamba ko biite do sadio touré mo benno bokko yakar gagni ton o gagni kanko ari ko kanko ko hikke c'est la première fois nako pose o hebi ko 32,19% 19% eh ouais ci momodou bobu aussi ko momodou sellu gaji go mo benno bokk yakar jotti e jappere he momodou sellu gaji go sinci momodou bobu eh ko kanko jotti e jappere he ko benno bokk yakaro jia o hebi ko 44,22% Koussan ko Alassane Diallo Djoti hebi 45,34% Dougué ko Baba Ndiaye Djoti benno bokk yakar ha joni hebi 42,9% pour l'instant ici qui arrondissement Dianke Makha wala mi haaro do tan peut-être jara arway kondini tan ha liste on non gas hay sikko ndima Dianke Makha arway arde hen arway arde ok dum non arrondissement mo Dianke Makha ko Bitat Abdourahmane Diallo mo benno bokk yakar ko on jotté jappere ho hebi 38,80% Boudougou Fara aussi ko Momodou Toura Ba mo benno bokk yakar jotté jappere Momodou Toura Ba jotté jappere mo benno bokk yakar hebi ko 26,13% Ben Israël ko Oumar Silla mo benno bokk yakar kanko jotté jappere kanko ne kedi o hebi 55,11% ko modi ko Birima Birahima Ba mo benno bokk yakar kedi jotti o hebi 43,60% arrondissement mo couleur Sinthi Bokar Ali ko Samba Yewo Diallo mo benno bokk yakar tanum ne jotti hebi 48,36% couleur ko biite de Njuga Diop mo wallu Sénégal jore jappere ko kesso o hebi ko 24,18% ko Thiari Ismaila Kaba mo wallu Sénégal ko nouveau maire kanyum ne hebi 42,18% ouais ko dum do tongu den do Biden hen tan gudiri ko Cedel Diallo mo yewi askan wi jotti hebi 50,24% voilà ko dum do tongu den do ay sikki ala golle ma jodi pewi kadi bendirabe laniri dum no hanirti ni ko fo fayno di afficher devant l'écran télé do imbe ben bay dar resultats ji jaltudi di taw wonande gudiri e bi ko resultat finissement arantaw ko tour rouge won don déjà ben jaba be ngaynani contre taw e wite Amadou Djibi Barry en hatta may mbaw jokk faté départemental o entre ben bokk yakar e yew askan wi gam ouais ton me peter gassani konté taw saw ko andé tan finissement ko odo benni wala ko oga benni ouais yo non min beltani ma e ngam haalay ma badi fayide di bawda satali be kaburuji labbi ki ala min kumbijime hen ko ganada min kumpirtino ko dumene ngam men wonno min kumpano feewi hono gede de mbaa teg donc min goppuma poftoda sede min calminim no min juurima min calmini de dangal be gonduda be kodduda fof yo den ka Allah e kisal mun woni ma woni kalkotari ma tigi ko non mi udire tan mato e wasiyade bandirabe Senegal fof e bandirabe commune Koussan surtout surtout sukabe woni jeunesse be ganda politique be ni politique fof nen hen so gassi yimi jidi yumay baba jida jam jida bone no wano hanki hicanki no mamirabe jaytirabe gurno dans la cohésion sociale ni yimbe gurdo non ha joni ganda ko yimi jidi hanki deni yo bamtare won haaju men yo golle gon haaju men yo development won haaju men jidi tan politique ngaccen dum ciagal effectivement ene fof kabbundiren jaggundiren goto kala totto bandum jungo kal bawdo wallude bandum sabalo wala dum jaren yeso nde wonno hankadini yo interest Senegal
ngardinen dum yo Senegal yaru yeso won ngodjo men yo diwan Tambacounda bamto won ngodjo men département Goudiri yo bamto won ngodjo men ha tenki commune Mokoussan wonande kadi election benni wonande meruji kadi maire gagnido ko fodi wadde wala lasse ko fadimu ko wonde kadi wonnobe kadi kebaadi be kadi ar fodi wadde lasse kadi gandu ko honko ko hadi ko wana commune on anyibe wala wana mbas yide ten ko no bawata wadande be lasse mbawa kadi wasiyade be tigi kambe wonnobe candidat be kebaande mi dandi ko be ko buren hewdo ko mato ko ko be yontade abe gandi abe pami aduna wona yari dum ala to yittibe abe gandi tan kambe koy mabbe pami ko Senegal gagni ko département Goudiri gagni ko commune Koussan gagni wana Alsen Fergo gagni wana Benno Bokko Yakar gagni ko enen fof gagni ko département o gagni ko commune o gagni ko zone so gagni hankidini kambe ko be yontabe peut-être yibe joni chocolat ko haajiji mabbe e hakkilaji mabbe ngardudi e peje mabbe peccor mabbe ha mbaren yar develop ene fof bamto den yimbe gandi to be tolni hankidini mato so en jiani maire jodi do jono eden en jetta Allah parce que en ngandu kam to pawden giti men kambe ne kadi be yebbe di courage sa haadane goto so wonani ngollo tan wono gongol wana abe ganya tagi be nyakude mato competition ko non election ko competition ma wonde tan kedde yeso wonde dewdo hen wonde dewdo hen wonde tan libaro wonde libdo dum na mbedi yabbe di courage bon sens sa haadane goto monsieur le maire aussi o jottima mi wiyamo yo jogoro jam yo tinno o wakkilo non heewani e neddo darto laamu hala ko wino e der campagne electorale effectivement kono non monsieur le maire mide damini kalko wino so Allah haaji inshallah ma waddu sabu o ma hedo so yim, so population mo ken haalo ma hedo mo batti so jeunesse o mo batti rewbe o batti mawbe donc mede damini kanko ne ma wattu hakkile population commune Koussan feewi effectivement dum non kanko kadi eden biamo yo jogoro jam inshallah taala ene fof jiden yummo jiden baba bamten leydi ndi woni Senegal ene fof dendi Senegal enen dendi diwan Tambacounda en dendi falle Goudiri en dendi commune Koussan ala o ko ni way enen fof yide yum enen fof yo development won haaju men so dum benni ko haldude yibi yankobe AOP bundu TV wiide ha hande yobi njokku wadde abonné yobi njokku wadde likeaji yobi mbad commentaireuji e cheno pe bundu TV ne tawno wonde dole lingu ko ndiyam dole cheno ne ko abonnaaji mabbe ha likeuji mabbe effectivement te mbiri inshallah ko weli ko wuli jow ko xumbi ko daxminana amin keblanobe dum inshallah junjun natti wudut e der chen mabbe pe bundu TV inshallah taara yobi njokku jokkade e chen mabbe so hawre welede Allah kadi ko yettude salmide correspondant ji be noddunden ha hokken de do resultat ji e fuddorade e lenkon noddunden ko Samba Soumaré en jitti men jarnimo duliyabe kemnoden haldude ko madame la présidente Fadou Binti Thiam to no wite Sinthiou Demba ko Alassane Ndiaye hokki men resultat en jitti men jarnimo Gourel Seyd Gourel Baydi aussi ko Bokar Ndaw en jitti fof en jarnimo aussi an do o emission machallah kuitudo Allah do de emission e sappude ade eto ko yitudo Allah kadi ni yubbi machallah rewi lawol min jarni kadi PDG Bira Thiam jitudo ngodo miijo habibe fulbe habibe bundum ko ben baawa yitudirde goto kala wosire goddo miijo goto kala wore ko jangi e bandum min jettimo no feewi min jetti fof dum non on calminama on juurama ko musidu mon seyri mon jidu mon mi wiye conte Abdoulaye Conte Almodo Pular gorko mo tunki tigi jogonani on faandu halur on jettama on jarnama merci gollema njodi feewi sidde men gude men wala jinnaade men kadi Abdoulaye Conte tonto tunge sikki ala golle de mbadi fayde no hanesni en nani kadi hala yubukaka e golle badde fayde do wadi de en gala njubdi mako yalla yomo njubdi mo iri sabu dum do kadi ko holludi ko daranade nokku mun ko daranade diwan mudum o mo wono wadde no temdere wadi ni jodo wiya ko wota tan mi woti mi artimi jodo mi jokka haaji jam der gallam mi kippa haaji jam fof wadi ni kono ala ko holludi ha hande koy bundo jia neddo fof e wi sa mayi ali ga aduna woni hen ko gede tati de ara tawa gotel gel wadama keddingel mbada keddingel gatcha so goddo ari wada dum non sikki ala min jettimo min yarnimo min yagan mom kadi Allah jam e cialale kisal dum ngande wona tema ko ndo Allah hokkata mo fandare haw naw bundu to yettinde buddu do kanko yewndi mako e goldi mako fof dum non no biiren ni ha joni gonden ko yewter meden do e PPM bundu TV bandirabe musibe heddibe ha hande amin kalan on ko fate wadde abonné seno e partager vidéo ji ngam dole lingu ko ndiyam dole amen ko mo onon yebiyan kobe be ni bawtan wallude min wadde abonné kadi min kali nyande kadi kala jiddo
ko jidda fof ko bawda yidde yubikinede fof ka halnede ko faté inde ma ha yenge ma ko l'hôpital ma da ko way wonde fof sa ndari video ji ma ndar numéro service commercial amene dogales bawa jokkundirde wi e numéro o bawa noddude men kalko jidda yubinede ami badi pereda sa wadi ni ko yangeejen ko faté sa noddi ko numéro ina marsa whatsapp o marsa appel direct to jidda jokkundirde mak fof numéro wadira ko pour modon onon yebi en kobe be taw ko ngana da hormo do ngidi wadanede gede modon jubbine hen ami badi pere taw don to bawdon wonde der jokkine nay windirdi fof amin nyaagi on sebi Allah ne bawton jokkundirde mun minen ballame modon tan ko wadde abonné et partager jonnon min bawa ardude modon hado se min bawi hebde ko wayno musid men gidi men Amadou Djibi bari min bawa kadi jokkude o wa famminde men resultat jaltu tontu commune mo Goudiri min bawa famminde men kadi bandirabe tuddube musibe hedibe.